Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, ko salminde on e juuraade on e yaafnaade gooto kala e mon e wiyde alhamdulillahi rabbil alamina. Alluwal mon nan ɗoon refto. Oɗon nganndi kam, A mawɗo, A tokooso, A poɗɗo. Hakkunde I mawɗo, I tokooso, I poɗɗo. Les, E mawɗo, E tokooso, E poɗɗo. Ɗum ɗo jooni ko ɗo nganndata ko njanngunoɗaa aset, ko njanngunoɗaa alet, e ko njannguɗaa altine hannde. Ko ɗo nganndata a waawi walla a waawaani. Suuɗaaki. Tawde aan wi a yiyataano hay huunde. A hollaama A mawɗo. A hollaama A tokooso. A hollaama A poɗɗo. A janngi ɗum ñalawma gooto. A huccitii ɗo a ronki ɗum janngude, anndin hoore ma wonde a waawaani. Hanki a jannginaama I mawɗo, I tokooso, I poɗɗo. Ɗo kaannoɗaa. So tawii a ronkii janngude ɗo oo ɗo I mawɗo, a ronkii janngude oo ɗo I tokooso, a ronkii janngude oo ɗo I poɗɗo, anndu a suwaa tawa yahde. Les o ko hannde njannguɗaa ɗum. A janngii E mawɗo, a janngii E tokooso, a janngii E poɗɗo. Ndeke noon, ko ɗo nganndata a wattii yiyde yeeso ma, walla a wattaani yiyde yeeso ma. Ay jooni, ɗo woni Dental Diine TV, aan jiɗɗo janngude jaŋde yaawnde, bisimilla ma, njahata ko YouTube, mbinnda Dental Diine TV, njiyaa ngal. Walla noon, so a welaama, ndewa les 77 906 14 81, ndewa les, ngara kaala innde ma, yettoode ma, naweɗaa to janngirde nde woni to. Kala nde pinɗaa njannga, mbaawa, mbaañotoɗaa ndawa. Heddii noon ko heddii ko, ko wiyeede gooto kala e mooɗon janngoowo heen yo waɗ heen. Kala janngoowo heen yo waɗ heen. Ene anndi no wiyaa, no wiira, on njii kala winndannde winndaande, oɗon njiya heen numéro o ene haale, ene wiyee yo mbaɗ heen balle mooɗon. Ko ɗeen balle noon mballata heen haa mbaawen janngude. On njii hannde ngal ɗo alluwa no wayi laaɓtude yeeso ma. Hannde a anndii A mawɗo, hannde a anndii A tokooso, hannde a anndii A poɗɗo. Hannde a anndii I mawɗo, hannde a anndii I tokooso, hannde a anndii I poɗɗo. Hannde a anndii E mawɗo, hannde a anndii E tokooso, hannde a anndii E poɗɗo. Ay ɗo jooni, en pawaani heen hay huunde, ko ɗo tan aan jannganta hoore ma. Ko alluwal ma ngal ngarɗa a refto. To ko a jannguno, aan wi a waawi, ɗo noon so a huccitii heen, a janngaani tan, anndu a waawaani. Kadi mi wiino on, Pulaar saɗa winnda ɗum, ummora bannge ma nano, paya bannge ma ñaamo. Wadde dow ko A woni toon mawɗo, rewi heen ko A tokooso, rewi heen ko A poɗɗo. Gasi. Hakkunde bannge ma nano ngadotoɗa, gadiiɗo toon o woni i mawɗo, rewi heen ko i tokooso, rewi heen ko i pooɗɗo. Les, bannge ma nano, adii e mawɗo, rewi heen ko e tokooso, rewi heen ko e pooɗɗo. Jooni noon, aan keso garɗo mo janngaani tawo, ko oɗo wiyetee a mawɗo, o moni. Ko oɗo wiyetee a tokooso, o moni. Ɗo wiyetee a pooɗɗo, nani. Ɗo tan njannguɗaa a, hankadi a gaynii a, kala ko janngetee a, a gaynii, a gaynii. Ɗum ɗo wayi tan kono lonngere ndokkuɗaa, moɗɗaa, ndeen gasii, gasii. Anne a nokkii a mawɗo, a nokkii a tokooso, a nokkii a pooɗɗo, a moɗii, hankadi gasii, gasii. Kadi a nokkii i mawɗo, a nokkii i tokooso, a nokkii i pooɗɗo, a moɗii, gasii, gasii. A nokkii e mawɗo, a nokkii e tokooso, a nokkii e pooɗɗo, a moɗii, gasii, gasii. Ko ɗum woni jaŋde. Jaŋde ko teskuya tan naamndotoo. Mi annda oɗo a mawɗo gooto mo njanngumi, hankadi mi gaynii a mawɗo. Kala ko njiyoymi ko wayi ni, mi annda ko a mawɗo. Mi annda ko ɗum ɗo wiyetee a tokooso. Kala ko ɗo njiimi ko wayi ni, hankadi mi anndi ko a tan woni ɗo, waylataako. Ɗum ɗo woni pooɗgal, ni fooɗirtee a. Mi annda ko a mbaɗanmi, mi ɓeyda a goɗɗo sara makko, hankadi mi annda so mbaɗa fooɗa, ɗiɗi mbaɗanmi, mi waawa fooɗde. So wonii gootal mi fooɗaani, ko njiɗmi fooɗde ko, ko maa won ɗiɗi, mi waawa fooɗde. Wadde masgal a, woodi ko a mawɗo, a tokooso, ɗo haaɗi. Wo amma noon goɗɗo o addiraa ko haa mbaawaa fooɗde. Nani, ko o tan woodi, o tan a mawɗo woodi, e a tokooso, ɗo haaɗi. Ɗo noon ko so mi yiɗi fooɗde, ko pooɗanmi ko, ko ɗum ɗo mbaɗanmi waawa fooɗde. Ɗum tan woni ɗum ɗo, kono ko o tan woni a, ay o woni ko a, ay ko a. Wadde a faami ko a woni ɗo, ko a woni ɗo, wadde addira tan ko so a yiɗi fooɗoyde ko pooɗtaa ko, ko ɗo keɓataa mbaawaa fooɗde a. Ɗo so a woni a gooto a fooɗaani, so woni a mawɗo gooto a fooɗaani. Ɗo ne ko i mawɗo gooto woodi e i tokooso, gasii, gasii. Ɗo ko janngetee ko ɗo haaɗi, ma woni i mawɗo walla woni i tokooso. Oɗo i noon addiraa ko so a yiɗi fooɗde, mbaawaa fooɗde. Kono a anndi ko oɗo i tan woni ɗo, oɗo i woni ga. Wadde ɗiɗi ɗakkondirta, mbaawaa fooɗde i, gasii. Ɗo tan woni e mawɗo, ɗo tan woni e tokooso, gasii, gasii. Ɗo noon addiraa ko so a yiɗi fooɗde e o, ƴettu oɗo e, ɓeyda heen e goɗɗo, ɓe ɗakkondira, mbaawaa fooɗde. Wadde ɗo ko poolle ngon ɗo. Ɗo ko a pooɗgal, ɗo ko i pooɗgal, ɗo ko e pooɗgal. Ay ɗo ko a fooɗaani, ay ɗo ko i fooɗaani, ay ɗo ko e fooɗaani. Ay ɗo ko a mawɗo, ay ɗo ko i mawɗo, ay ɗo ko e mawɗo. Ɗo ko mawɗo, ɗo ko mawɗo woni mawɗo, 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 mawɗo. Tokosal, tokosal, pooɗgal. Ɗo woni poolle ɗe ngoni. Poolle ko ni mbayata. Ndeke noon, kono kaalirtaa ni, teskotoɗaa. So haala ma fooɗi, waɗa heen masɗe pooɗooje ɗe. So haala ma fooɗaani, mbaasaa waɗde heen masɗe pooɗooje ɗe. So haala ma siddi, mbaɗa heen ko cidduɗaa ko, ni foti. Ma woni ko pooɗgal, ma woni fooɗaani, ma woni koko siddi, gasi. Ɗum woni jaŋde. Ɗo tan teskoroɗaa hoto heño noon. Alluwal ma ngal kala ɗo haaɗi, haaɗ ɗoon. Njannga, mbaawa, mbaajina, ndawa. Kadi goɗɗum ɓeydo, wona ɓeydiima. Ay ñalɗi ɗi ko no mbaɗana. Hanki ko ɗo wonno, hoto woni ɓenni. Hannde nan ɗo, yahaani taw haa jooni. Ene wonde men, ene wonde men, ene wonde men. Haa noon hannde gasa, kadi janngo fuɗɗo arde. Ayde, janngo fuɗɗo arde. Anne a janngiino a mawɗo, a janngiino a tokooso, a janngiino a pooɗɗo. Mande aset tan. Hanki njannguɗaa tan ko i mawɗo, i tokooso, i pooɗɗo. Gasi, hannde ne alaa ko njannguɗaa hay huunde, so wonaa e mawɗo, e tokooso, e pooɗo. Gasi, janngo kadi wooda ko njannguɗaa goɗɗum, yenta heen keɓaa nayi. Kadi alarba njanngaa gonngal keɓaa joyi, wona a gayni. Ayi, aɗana yahara jam jam, njaawaa waawde, kadi njaawaa wañjitaade, njaawaa dawde, keɓaa kemnaa min heen. Ko nii foti. Numéro o, oɗon nganndi mo, oɗon kuñii mo ni, mbeɗa sikki. 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Li, njiya WhatsApp o, ngara kaala ka jiɗɗo janngude, mbattuma e jaŋde njannga. Alaa suka, alaa mawɗo, alaa debbo. Ko janngo min cohli. Ko janngo tan min cohli. Ko janngo min cohli. Wonaa haala heewka. Ko jaŋde adduma. So jaŋde yonti min janngin ma. So min mbinndi min tottiima a janngaani, aan e hoore ma. Alaa ko min mbaawi e ma. Min mbaawi ko mbiɗa ka a yiyata binndi. Min mbaɗan ma feere ɗo ndewata mbaawa yiide binndi e law law. Jaŋde codol, aɗa rewa heen, aɗa ñande fof nde pinɗa, ma yi ko mbaawɗa. Kala nde pinɗa, ma yi ko mbaawɗa. Aɗa waawa, so ɓooyi tan ngonta baawɗo. So a janngii noon a winndaani, anndu ma waaw jaŋde, kono a waawata binndol. Ɗum saabi mbiimaami, aan janngoowo, janngu haa ngayna, haa ngannda a waawi, ƴetta ko mbaawɗa ko noon mbatta e deftere ma. A anndi A mawɗo, ƴettu A mawɗo no winndori ni, winndir noon. A anndi A tokooso, ƴettu A tokooso winndiri, winndira noon. A anndi A pooɗɗo no winndira, winndir noon. A anndi I mawɗo, I tokooso, I pooɗɗo, a anndi ɗum, ƴettu ɗum, mbañirta ɗum. A anndi E mawɗo, E tokooso, E pooɗɗo, a anndi ɗum, ƴettu ɗum, mbinnda ɗum. Alluwal ma kadi heddo e karne ma, ƴetta portable ma ñifa. Portable ngal waɗira tan ko so jaŋde yonti, rewa ɗon yetto ma. Tawde en njoddaaki nokku gooto, ɓee ne funnaange, ɓee ne hirnaange, ɓee ne rewo, ɓee ne worgo. Wona, jooni noon so yalti tan, yetto on, onon janngooɓe, laawol gootol. Wayno elle ko enen njoddi e nokku gooto, galle gooto, suudu wooturu, noon wayata e meɗen. Sabu kippita tan, wona e janngude. So a waawi toon, mi annda, a waawaani, mi annda. Holno nganndiranmi a waawi? Mi watta winndude aɗa jannga. Mbatta winndude, mi annda ko winnda ko ene selli. Ɗum woni nganndanmi a waawi. Ko ɗum woni jaŋde janngoowo. Heewɓe nan ɗo, mbeɗa anndi ɓe. Nde ɓe ngarnoo ɗo e men, hay A ɓe njiyataano, hannde aɓe nganndi, aɓe ne mbinnda, mbeɗa jaabtoo ɓe, aɓe ne mbinnda, mbeɗa jaabtoo ɓe. Hoto ɓe ndewi, ɗo ɓe ndewi. Aan ne rewɗo tan, hoto heño, hoto heppu, aan ne jooni mbatta janngude, jooni mbatta winndude. So a winnii aɗa heñoo noon, bonana hoore ma. Hoto yaw, hoto yow. Janngoowo yawata, yowata. Alluwal ngal gootal ngal ɗo ko woni ɗo ko, anndu ene winnda ko heewi. Kala ko masirte A, a anndi. Kala ko masirte I, a anndi. Ko masirte E, a anndi. Ñaamo kadi kolɗa kadi ko masirte O, ko masirte U kasa. Wona, hannde on janngi aset, on janngi alet, on janngi altine, janngon talaata, janngo inchallah, janngon alarba, hankadi balɗe joyi ɗe, on timmini heen ko wiyetee masɗe Pulaar. Hankadi kala jannguɗo Pulaar, masɗe mum on poti, on poti heen net, on poti heen net. So wi A, mbiya A. So wi A, mbiya A. So wi I, mbiya I. So wi I, mbiya I. So wi E, mbiya E. So wi E, mbiya E. So wi O, mbiya O. So wi O, mbiya O. So wi U, mbiya U. So wi U, mbiya U. On poti. Ko jaŋde wonno. O janngi, o waawi. Aan ne a janngi, a waawi. On poti. Heddo noon gannde ɓurondira. Ganndal ma ngal ngannduɗaa ngal noon, kanngal mbattata e binndi. Addu ma ɗo ko janngude binndol. A janngi binndol, no ko nannoɗaa e jeewte moƴƴuɓe, ƴetta, mbinnda, mofta. No ko nannoɗaa e mawɓe na kaalanno e geɗe geɗe, ƴetta, mbinnda. Ɗum wiyetee binndi. Ƴeftere ma mbañotoɗaa, ƴeewaa ko nananoɗaa e konngi moƴƴi, walla ngaraa e ganndo jannguɗo, omo haala, aɗa winnda, o aɗa naamndoo ma farillaaji ma njuulu, o haalan ma, mbinnda, o haalan ma farillaaji salligi, mbinnda, diine ma o, ka anndaa heen ko naamndoɗaa mo, o haala ma, mbinnda. Ko nii addi binndi. Aan wiyi a anndaa, yaa to ganndo anndin ma, aan wiyi a faamaani, yaa to paamɗo fammin ma. Ko nii woni jaŋde. Jaŋde alaa suka, jaŋde alaa mawɗo, jaŋde alaa debbo, jaŋde alaa galo, jaŋde alaa baasɗo. Njanngaa tan mbaawaa, a janngaani a waawataa. Hoto funtu hoore ma. A janngat tan mbaawaa. A njanngataa mbaawaa a. Njanngaa i, nganndaa i. Njanngaa e. Ƴeewaa ɗum no moƴƴi haa paamaa ɗum. A janngii, a faami, a faami. A janngii, a faamaani, ƴeewaa paamɗo sara ma, tottaa mo alluwal ngal, o hollu ma ko ɗum woni a mawɗo. Ɗum woni a tokooso, ɗum woni a pooɗɗo, ɗum woni i mawɗo, ɗum woni i tokooso, ɗum woni i pooɗɗo, ɗum woni e mawɗo, ɗum woni e tokooso, ɗum woni e pooɗɗo. Ayde, ɗo jooni eɗen njannga, on njiyaani mi, mi yiyaani on. Kono ɗo ndewoton, mbaɗton yiyde binndi, mbaɗton jannginoyde janngo e jam. Neɗɗo mo janngaani jannginta, ko ma njanngaa kay mbaawaa, mbaawaa jannginde. Ɗum saabini oɗon janngine mbele mbaawon waawde jannginoyde. On njanngaani, on njanngi, on mbaawi. Mbaɗton jannginde, ay mbaɗton jannginde. Ɗa on njanngaani, on ngarti on njanngi haa on mbaawi. Njannginoyon. Kono so a janngaani a waawaa, mo njannginta? Mo njannginta? So wonaa mo njannginɗa, alaa mo njannginta. So wonaa mo njannginɗa, alaa mo njannginta. Kala mo njiɗa ene janngina jannguno tan, ene jannga haa waawi janngude. On sahaa ne watti jannginde. Janngingol noon ene heewi jeese, gooto kala e rokkira. Jannginooɓe e heewde, gooto kala ene jogii laawol ɗo rewna e saanga nde jannginta. Ɓee ɗo ko nii ndokkira, ɓee ndokkira ni. Gooto kala woodi rokkira e jaŋde he. Aan ne janngoowo ko noon mbaɗa. Aɗa yiya janngoowo mo ngannduɗaa ma kaala haa tampa nde fuɗɗa faamde. Oɗo a fuɗɗa tan gayni faami, noon yaha. Wadde gooto kala e mon ɗum saabi noon mbattirmi ni jaŋde nde. Mbaawen dañde keɗen njannga, mbaawen law, ngannden law, paamen law, mbatten jannginde law. Ganndal ngal heddoo ɗo, so min njehii, heddiiɓe ɗo ngarana ngal njanngina ɓesngu aroowo ngu. Yo rokku en nande ɗum e faamde ɗum. Kadi kaaɗen ɗo, hankadi mi sikki on poti faamde ko woni ɗo ko, sabu koko jannganoo, koko anndanoo, koko faamanoo. Hankadi on nganndi, on mbatti yiide binndi mon. Bino yiyata yeeso mum. Ɗo ko mbata jooni jooni laaɓi wona. A anndi hankadi a mawɗo, a anndi a tokooso, a anndi a pooɗɗo, a anndi i mawɗo, i tokooso, i pooɗɗo, a anndi e mawɗo, e tokooso, e pooɗɗo. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañirɗaa njanngaa ɗigga. Yo Allah hokku en nande e faamde. O ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolda Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wa salaam.